Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jamma bela hetto mbela. Jamma bela wona lacciri saña sah ngela. Min ngarti kadi waɗande on ɗo tindi, hay so tawi ko tindi daɓɓi. Nde tawno tindi ne ko huunde wonde fayida, jeyaa koye cosanuuji men, koye fina tawa men jeyaa. Ɗiɗo tindi kadi ena kolliri en faydagal coomingal e hakkille, e hakkilantaagal. Huunde fof ko hakkilantaagal ɓuri waɗde fayida. Ko kañum ne waawi gaynude huunde fof. Hakkille kala ko gaynaani, wona doole gaynata ɗum. Ɗiɗo tindi noon, tindanno en ɗum ko jinnaaɗo men Bayla Coulibaly to cuuɗi men Horkoƴere. E nder deftere makko nde o inniri Tindi. Won ko wonno ɗo, mbiyen ina wona. Wonno ɗo ko ñiiwa e mbaroodi e cewngu e fowru. Ɓe mbi haɓe mbaɗa suudu joom doole en. Ɓe mbaɗi suudu e sara ndiyam. Ɓe nginni suudu ndu suudu joom doole en. Lella nani ɗum, wi ladde de boni, joom doole en mbaɗi suudu sara ndiyam. Mbi suudu ndu suudu joom doole en, hay gooto yarata hankadi. Ba wi bojel, ladde de boni, joom doole en mbaɗi suudu sara ndiyam, ɓe mbi suudu ndu ko suudu joom doole en. Ɗum noon kam ngannda en mboram. Bojel wi holi ɓen taw? Lella wi ko ñiiwa e mbaroodi e cewngu e fowru. Bojel wi mami sar suudu maɓɓe ndu, ɓe ngonta rendu, haɓe maaya, haa aduna firto ɓe ndendata. Nden ɓe pewni suudu ndu, ɓe pecci lelɗe ɗe, lelnde ñiiwa, lelnde mbaroodi, lelnde cewngu, lelnde fowru. Ɓe mbi hay gooto noon woto tooñ goɗɗo. Ɓe kawri e on sariya. Bojel ƴeewi barme kiiɗɗo e wujo e hudusuru. Bojel loowi hudusuru ndiyam haa heewi, ƴeewi fetel, loowi heen peɗeeli nayi conndi. Bojel seŋi heen kafsin boɗeejo coy. Taw ñiiwa e mbaroodi e cewngu e fowru fof ndaddoyi. Ngel ari, ngel naati suudu, ngel heɓi lelnde ñiiwa, ngel leli. Ni woni hiiri, ñiiwa adii artude. Tawi bojel ina leli e lelnde mum. Ñiiwa wi holi o? Bojel wi min de komi koɗo. Mi ari ɗo tawi hiiri, mi yiyaani ɗo hay gooto. Mbi mi lelo ɗo haa janngo, mi dawa so Allah jaɓi. Ñiiwa wi suudu ndu ko suudu joom doole en. Ko min adii joftude. Heddi ɓe nena ngara. Kono noon haadi ka koɗo, bisimilla ma, waal ɗo haa janngo, so Allah jaɓi, sa fini, njaha laawol ma. Ñiiwa heɓi lelnde mbaroodi leli. Mbaroodi arti wi hay yontinde yontinaani, tooñannge ina fuɗɗo. Ñiiwa wi alaa, ko en dañde koɗo. Haa subaka tan o yaha, lelo e lelnde cewngu. Mbaroodi wi ɗum ina moƴƴi. Mbaroodi leli e lelnde cewngu. Cewngu ari wi ijjam, hay yontinde yontinaani, tooñannge ina fuɗɗo. Mbaroodi wi alaa, ko en dañde koɗo, leli e lelnde ñiiwa, lelo anne e lelnde fowru haa janngo tan, moni men fof heɓta lelnde mum. Cewngu wi ɗum ina moƴƴi, cewngu leli e lelnde fowru. Fowru arti wi he, he, hay yontinde yontinaani, tooñannge ina fuɗɗo. Cewngu wi alaa, ko en dañjo koɗo, leli e lelnde ñiiwa, ñiiwa leli e lelnde mbaroodi, mbaroodi leli e lelndam. Min lelimi e lelnde ma. Haa janngo tan, moni e men fof heɓta lelnde mum. Fowru wi he, he, koɗo lelotooɗo e lelnde ñiiwa. O koɗo dey kam ko o koɗo joom doole koy. Ndu suudu kam, so ndu waali e men ɗo haa janngo ndu fusaani, ngannden ndu wonta bon. Fowru leli e damal he. Ni woni nde yehi haa jamma jengi, bojel wi ñiiwa, suudu mum ndu ina ŋaañeene? Ñiiwa wi ahan, ene ŋaañe, minen fof ko ɗo min ŋaañoto. Bojel ƴefti wujo tan waɗi e barme koos, koos. Fowru fini wi he, he, ijjam, ɗum ko woni? Ñiiwa wi famɗin dille ko koɗo men o ŋaañoto. Fowru wi ɗum ko segene. Ndu suudu, suudu weeti e men, ndu fusaani men. Ngannden ndu wonta fus. Yehi haa ɓooyi, bojel wi ñiiwa, Suudu mon ndu ina soofee ne? O wi indu soofee, soof. Tan bojel haɓɓiti hurusuru, ndiyam deeli e leydi, wayno waraango ni. Ndiyam ɗam tawi fowru e damal. Fowru wi, "Hee, hee, ijam, ngo waraango ko woni?" Ñiiwa wi, "Famɗin doole, ko koɗo men o soofata." Fowru wi, "Ɗum ko coofe?" Hee, hami yo jamma ɗo jogori weetde. Yehi haa ndaari weetde. Bojel wi, "Ñiiwa, suudu mon ndu ina kuttee ne?" Fowru wi mo, "Ina kuttee, kuttu." Bojel ƴefti fetel, fooɗi ngelooba, nanngi e rawaandu. Kafsinaaji petti, fiyannde waɗi tuy. Tan ñiiwa rondi bannge e suudu, mbaroodi bannge e suudu, cewngu rondi bannge e suudu. Ni woni tan, gooto e maɓɓe fof tan rondi bannge e suudu, suudu dajjiri, mone maɓɓe fof rewi tiindi mum. Fowru wi, "Min kay mi haalino, koɗo lelotooɗo e lelnde ñiiwa. O koɗo kay ko ɗo waali fof jam waalata ɗon." Gila ndeen, ɓe kawraani. Eɗen njokka ɗo tinndol gonngol. Fowru e debbo e cukalel mum. Won ko wonnoo ɗo, mbiyen ina wona. Wonnoo ɗo ko fowru ndu raddi balɗe tati, ndu dañaani ko ndu ñaami. Ndu ñalli yaade haa ndu tampi, ndu ari e les lekki haa ndu leha, haa ndu ɗeɓa maayde heege. Ndu yii cukalel ina lelnaa e les lekki jammi. Ndu wii, "Ɗum kam mataw koyɗol, walla ko gite am ɗe ngoni ɗe mbelaani." Ndu tooñi, ndu feerti gite kadi. Ndu ndaari cukalel ngel, ndu hoyni dow lekki to, ndu yii toon debbo ina woosa yatilo. Tan ndu moosi, ndu geewi, ndu yirli seeɗa, ndu arti sara cukalel ngel. Tan ndu wii, "Ɗum kam wonata. Mbiɗo jooɗii balɗe tati mi ñaamaani." Ndu wii, "Cukalel ngel kam ko bottaari mbaɗanmi ɗum, yummiraaɗo ko hiraande mbaɗanmi ɗum." Tan cukalel ngel woni e woyde. Ndu hoyni dow lekki to, ndu wii debbo, "Aan kam hiraande, hol ko bottaari woyata?" Debbo o wii, kanko dey o woyata ko goownooɗo wottaade keeñe pobbi. Hannde noon, gila subaka baam makko ina waaña pobbi, hay wooturu yiyaani. Ɗum waɗi woni ko woyata ko. Baam makko noon nana e nder jeeje, gila subaka heɓaani hay batte. O wii kam yo mi ŋabbu e dow lekki, mi sooynanoo mo mbele won ɗo njiyanam mo mi pobbi, mi haalana mo. Ɗum waɗi ko ŋabbini mi jooni dow lekki heen. Tan ndu wii, "Ɗum noon yo ngaari kooba dinkino yaha laawol mum." Debbo o wii, "Ijam, ngaari kooba ndi alaa gallaaɗi." Ndu furƴini, ndu wii, "Hii, wonaa ko guumeeji tan njahata ɗo e ladde he." Debbo o wii kadi, "Ngaari kooba ina yaha ina jooɗtoo." Ndu wii, "Ndi ko kelnoondi ina jokki." Tan ndi rumti, ndi woni e ŋaƴƴude e ndi doga. Ndi woni e ñoƴƴude e ndi doga. Haa ndu doga. Debbo o wii, "Aan a wonaa kooba, ka fowru." O wii, "Baam makko, ar fowru ni." Tan fowru hankadi renndini cuusal mum fof, woni e dogde. Punndi ruuki, fowru dogi, naati nder ladde. Ina nanta teppe mum, ɓeydi marñaade e koosa. Ɗo debbo seerti e fowru, o telli, o ƴefti ɓiyiiko, o faati wuro. Gila ndeen noon ina haɗa ɗalde baasumel tan e nder ladde, walla e nder ngesa, walla to battoowo e mum hakkille alaa ɗoon. Eey, eɗen njokka heen ngol ɗo tinndol. Ko bojel e ñiiwa e mbaroodi e caamaaba. Won ko wonnoo ɗo, mbiyen ina wona. Wonnoo ɗo ko bojel, ngel yehi to ñiiwa, ngel wii, "Ñiiwa, ñamlam ngaari haa ñande altine mi yoɓ ma." Ñiiwa ñamli ngel ngaari. Bojel yehi to mbaroodi, ngel wii, "Mbaroodi, ñamlam ngaari haa ñande altine mi yoɓ ma." Mbaroodi ñamli ngel ngaari. Bojel yehi to caamaaba, ngel wii, "Caamaaba, ñamlam ngaari haa ñande altine mi yoɓ ma ngaari ma." Caamaaba ñamli ngel ngaari. Ngel waddi e maɓɓe lajal. Nde lajal ngal timmi noon, bojel yehi to ñiiwa. Ngel wii, "Ñiiwa, addu ɓoggol mi yoɓ ma ngaari ma." Ñiiwa hokki ngel ɓoggol. Bojel yehi to mbaroodi, ngel wii, "Mbaroodi, addu ɓoggol mi yoɓ ma ngaari ma." Mbaroodi hokki ngel ɓoggol. Bojel yehi to Caamaaba, ngel wi Caamaaba, "Addu ɓoggol mi yoɓ ma ngaari ma." Caamaaba hokki ngel ɓoggol. Bojel ƴefti ɓoggi ɗi, ngel haɓɓi e lekki mawki. Bojel yehi to Ñiiwa, ngel totti Ñiiwa ɓoggol, ngel wi Ñiiwa, "Fooɗ ngaari ma nawa." Bojel yehi to Mbaroosi, ngel wi Mbaroosi, "Ndaa ɓoggol nani, fooɗ ngaari ma." Bojel yehi to Caamaaba, ngel totti Caamaaba ɓoggol, ngel wi, "Fooɗ ngaari ma." Bojel wi gooto e maɓɓe fof yo fooɗ ngaari mum. Ɓe ñalli fooɗde haa ɓe tampi, hay huunde araani. Ni woni, mone maɓɓe fof rewi e ɓoggol mum haa ɓe njetti e lekki. Ñiiwa wi, "Waɗi en ni ko bojel, kono mi aadini Allah, ɗo njiimi ngel fof kam ko mi mbaroowo ngel." Mbaroodi heɓɓiti wi, "Ladde nde mi jaggi ɗum. Ɗo njiimi on fof kam ko mi baroowo mo." Caamaaba wi, "Min mi jaggi ndiyam ɗam. Ɗo ngel telli e ngel yara fof, mi waran ngel." Lella ari yarde. Caamaaba wi, "Ɗum ko bojel ne?" Lella wi, "Alaa, ko min Lella ari yarde." Caamaaba wi, "Sa yi bojel, mbiyaa mo, min e Ñiiwa e Mbaroodi, ɗo min njii mo fof kam ko min warooɓe mo." Lella yehi, bayi bojel, bawi bojel, Ñiiwa e Mbaroodi e Caamaaba mbi ɗo njii ma fof ko ɓe warooɓe mo. Ɗum noon a wonta yar ndiyam, ladde nde kam ngannda on kejjata heen. Bojel ari tawi kuturu ina maayi haa ina ñoli, handu ɓañca gilɗi. Tan bojel suddi nguru o, gilɗi ina caama. Bojel ari sara maayo, tan Caamaaba wi, "Ijam, kuturu, aan kam holko waɗma ni?" Bojel wi, "Waɗi mi ni ko kuddi bojel, mi ñamluno ngel ngaari, mbimi yo yoɓam. O sali yoɓde mi, ngel huɗi mi, kuddi maggel waɗi mi ni." Caamaaba wi, "Sa yi mbiya bojel, mbiɗa rewannoo mo ngaari, mi yaafimo mo ñamaande." Bojel yehi to Ñiiwa, Ñiiwa wi, "Ijam kuturu, holko waɗma ni?" Bojel wi, "Waɗi mi ni ko kuddi bojel, mi ñamluno ngel ngaari, ngel sali yoɓde mi, ngel huɗi mi, kuddi maggel waɗi mi ndaani." Ñiiwa wi, "Sa yi bojel, mbiya mi yaafimo mo ngaari ndewanno mo mi ndi." Bojel yehi to Mbaroodi, Mbaroodi nganndanɗaa hoore ma wi, "Ijam kuturu, holko waɗma ni?" Ngel wi, "Waɗi mi ni ko kuddi bojel, mi rewanno ngel ngaari, lajal amin timmi, ngel sali yoɓde mi, o huɗi mi, kuddi makko waɗi mi ni." Mbaroodi wi, "Sa yi bojel, mbiya mo mi yaafimo mo ngaari ndewanno mo mi ndi, mi yaafimo mo yo nawde." Tan bojel itti nguru ngu werli, ngel yehi to Caamaaba. Caamaaba wi, "Ɗum ne ko bojel ne?" Bojel wi, "Ya Allahu, ya Allahu." Caamaaba wi, "Alaa, alaa, mi yaafima mo ngaaram ndi, mi yaafima mo ngaari ndi. Ɓam, ɓam, woto huɗam." Bojel yehi to Ñiiwa. Ñiiwa wi, "Ɗum ne ko bojel ne?" Bojel wi, "Ya Allahu, ya Allahu." Ñiiwa wi, "Alaa, alaa, alaa, hoto huɗam. Mi yaafima mo, ɓam ngaari ndi." Bojel yehi to Mbaroodi. Mbaroodi wi, "Ɗum ne ko bojel ne?" Bojel wi, "Ya Allahu, ya Allahu." Ñiiwa wi, "Alaa, alaa, hoto huɗam koy, mi yaafima mo ngaari ndi, ɓam." Ɗo bojel fandini ñamaale mum, ñamaale njooli. Min njokkan on heen kadi ne ngol ɗo tindol, ko rawaandu e mbeewa e fowru. Won ko wonnoo ɗo, mbiyen ina wona. Wonnoo ɗo ko rawaandu e mbeewa ina ngawa. Tan fowru tawi ɓe ɗoon haa ɓe ngawa, tan ndu joli. Ɓe ngoni e awdi. Fowru ndu wi mbeewa ba, "Bottaari abboto waay." Ndu wiye kadi ne rawaandu ndu, "Hiraande abboto waay." Yehi haa ɓooyi, rawaandu ndu faami ko fowru ndu wiyata ko. Rawaandu noddi mbeewa ba, ndu wi, "Mbeewa, aan kam a nani ko fowru haalata ko ne?" Mbeewa wi, "Alaa." Rawaandu wi, "Fowru wi ko aan woni bottaari, ko miin woni hiraande. Miin noon, so wi ko maw hirtoomi, nganndumi o hirtoto jenngude." Rawaandu wi mo, "Aɗa anndi no mbatten? Waɗ feere njaha aan, ndoga paya wuro. Sa foti yettaade, mi abbo ma." Tan mbeewa fokkiti woni e yaade. Fowru wi, "Hiraande, aan kam to bottaari yahata?" Rawaandu wi, "Bottaari yahata ko ene nokku e jeeynge." Tan fowru wi, "Ɗum wallat, ɗum kay ene moƴƴi, yo yah." Ɓe ngoni e awdi. Haa rawaandu anndi mbeewa foti yettoyaade wuro, tan rawaandu ƴeeŋi. Ndu wi fowru, "Mbeewa yettoyiima wuro, min ne mi yehi." Fowru riddi rawaandu. Mbeewa yehi, Ndeke nde mbeewa yehi nde, yii jaabi, ciiñki jaabi, mbeewa yejjiti ko ko dogno fowru. Tan ba woni e murde jaabi. Haa ba nani noon dogdu, ba nani dille gurdu gurdu, tan ba naatti ɗoon e ngaska. Ba naari haa heddi hoore nde, ba fukkini ɗoon gite mabba boɗeeje. Fowru riddi rawaandu haa rawaandu naati wuro. Fowru rutti ina ŋatto haa tawi mbeewa nder ngaska ina futtini gite. Fowru wi, "Ɗum kam ko mbeewa ne?" Mbeewa wi, "Alaa, ko min futtan." Fowru wi, "Ko woni futtan?" Mbeewa wi, "Futtan ko mo ndaarmi maaya, ndaarɗo mi maaya." Fowru wi, "Wala hawla wala quwwata. Moɓɓu gite ma, moɓɓu gite ma, kori a yiyaani mi de?" Mbeewa wi, "Alaa, mi yiyaani ma." Fowru wi, "A yiyaani mi, mi yiyaani ma." Diwa ɗo, ɗakka ɗo. Ɗum noon ko tindi jinnaaɗo men Bayla Coulibaly to Horkodiel. On njaaraama.